Assalamu alaikum. Min hote banyo. Min yahe lare tarihi nongo fudiri. Diga wakati mai haju kugo hande. Banyo dotawe handerles di Kamerun. Diwal Adamawa nder departement mayo banyo. Banyo domari bibbe Adama ko burata ujune temere besapan etati e jego. Lesdi banyo domari lei asli en fere fere. Fulbe do banyo, Hausa do banyo, Ute do banyo, Wawa do banyo, Mambila do banyo, Betikar do tawe ha banyo, Konja do nder banyo, Kole do banyo, Kutin do banyo. Befu bedo hauri hore, Benarral ngam yarugo banyeso. Kouro banyo jodi, Bela morde mago, Gada dubi temer didi. Kuje gote, Tawatake, Hebatake, Naftirtake, Sesare lamdo, Belamu. Gagashi maratake, Fufantake, Selamdo kobo bilamu. Goddo maran jawle o mara sede o marata gaga o fufantake gagashi se lamdo se bi lamdo tumbal se sare lamdo nde fiyata se be dungayre lamdo nde marata se hasare lamu metalol lamu lati dungal rondugo amana be adilaku e gonga wala ha puccudo yela marego Se sare lamdo be lamu. Fufo algeta wala ha fufata nana fufi se yonde lamdo. Tela nyotiri ha duniya fu to o nyotai garewol lamdo o anda o nyoti. Lamu lesdi banyo fuddi diga arbe ha jokki lam lambe. Ardo yaji Kanko on lati ardo arandejo hander arbe lesdi banyo. O ardi ha lesdi banyo ha wakati mako siki. Ardo jambule hosi ardungal. Baoton ardo hamadiko. De ardo bulo sikito. Hitane milwit sang dis. Ardo ba umaru yahanugo 1815 dubi joy hosugo 1815 ardo usamatu yahanugo 1822 ardo ragarejo ardo zahimu hitande 1823 lebbi tati ha ardungal hitande 1823 Lesdi banyo hebi lamdo arandejo. Lamido hamman gabdo, hamman dandi bi ardo usamatu. Olami leddi koncha gashiga banyo dubi sapan joy etati umai hitande 1875 1875 lamdo modibbo usmanu bi lamdo hamman gabdo hamman dandi hosilamu O jangni dina islama, o holli bibbe Adama no dina islama huwirte, dubi sappo yetati, o mai hari bawo. Nder hitaman be lammini, lamdo hama jami yamba, bi lamido modibbo usmanu. O lami balde sappan e nai, balde mako lati damude, o mai.
bawo mayugo mako ha hitande 1823 lamdo Umaru bi lamdo Modibbo Usmanu hosi lamu wakkati man nasara jaman do habda jalugo lamuji gargajiya be ummini habre be tokkal lamdo o habi be mabbe o mbari mawdo mabbe be jungo mako nasara jaman jo yewneteedo Herman Nost bawo ton jaman en lori mbari mo ha hitande 1902 bawo dubi jenai halamu 1902 lamdo dewa Ibrahima bi lamdo Modibbo Usmanu lami Allah hoddirai dum juta bawo lebbi sappo o mayi hitande 1903 Muhammad Gabdo bi lamido Modibbo Usmanu lami o fudi huwanugo banyo dum jutai bawo lebbi jetati o mayi hitande 1904 lamido Modibbo Yahaya lami o huwani banyo o suklani banyo bawo dubi jeedi be bortimo ha hitande 1911 be lammini lamdo Muhammad Dikko bi lamdo Umaru o lami leddi banyo bawo dubi tati o mayi ha hitande 1913 ko 1913 lamdo Abubakar bi lamdo Modibbo Usmanu jodi halamu o yari ndemri yeso bawo dubi nai halamu o mayi hitande 1917 1917 lamdo Modibbo Yahaya jebe portino hitande 1911 lorti halamu o yari ndemri be durngol be jangirle yeso ha nder dubi sappo jeedidi o mayi hitande 1934 hosugo 1934 lamdo Bobbowa Adamu bi lamdo Modibbo Usmanu va'i korwal o huwi o suklani famral be kautal hore le'i lesdi banyo ngam yaago banyo yeso bawo lamugo dubi jetati o mayi hitande 1942 hosugo 1942 lamdo Alhaji Iyawa Adamu bi lamdo Modibbo Yahaya jodi dew korwal lamu o mabiti labi jangirle ajamia e arabia o parlementaire diga 1947 o mayi hitande 1966 diga hitande 1966 lamdo Abubakar Garba lami bi lamdo Modibbo Yahaya o butini labindi e durngol bawo dubi sappo e didi halamu o mayi hitande 1978 hosugo 1978 lamdo Jubairu bi lamdo Modibbo Yahaya lami hitande 1982 nyaunai yewnetengu pettu vangi ha lesdi Nigeria be lesdi Cameroon ngudo mbara nai digangu yottai leddi banyo o wadi be gabdini nai gondi lesdi banyo be yasi banyo ngam faddugo usta asar jawle ha nder nokuje man bawo ton nyaumai yotti ngumbari nai
amma ngumbarai bana no be tammanno. Allah faddi dum, Allah hoyni dum. O wadi jamanu mako, o mayi hitande 1928 bawo duubi sappo ha laamu. Hosugo 1928 lamdo Muhammadu Suudi laami bi laamiɗo Modibbo Yahya o maɓiti jangirle tilimɗi ha nder lesdi Banjo. Himɓe ɗo umma diga lesɗe goɗɗe be nokuuje goɗɗe wara ɓedda andal ha lesdi Banjo. O laatino o parlementaire ha wakkati maako. O suklani Banjo duuɓi jeenayi. O maayi hitaande 1997. 24 octobre 1997 laamiiɗo Alhaji Muhammad Gabɗo ɓii laamɗo Modibbo Yahya laami. Kanko on ɗo dow laamu haa jukkugo hande. Kanko on ɗo dow laamu ha jukkugo hande. O haajani Banjo ngal ko ɗume. O suklani lesdi Banjo be ko taari Banjo fuu ha deedey ko yaarata nokuuje man yeeso. Diga o laami Banjo yeeso, o ɗo do'ana Banjo be ɓiɓɓe Banjo ko ha toye woni Kayru. O buutini laabi annde Arabiya be Ajamiya. O maɓitini ɓiɓɓe Banjo laabi sana be laabi kuuɗeeji be laabi kuuɗe gomnati. Diga o laami fasoɓe meetay heɓi nasaraaku ha leddi Banjo. Hitaale ko saali woodi nde ɓe vinno ɗereeji ɓe sakkini nder wuro Banjo. Ɓe wi'i ɓe ɗo nana Banjo fasataake, wujjataake, ammaa ngam may ɓe ɗo wara. Kamɓe bo ɓe ɓuran leddi Banjo sembe. Banni may sarki yaaƙi be sarkin bindiga huyi kuuɗe maɓɓe. Ɓuray nder nyalaaɗe seɗɗa sey kubaru. Diga o laami ha leddi Banjo, Banjo anndaa nguyka, anndaa wujjeego. A resa hundema ha a mari haaje, a dilla acca nde. Wakkati a mari haaje a lorta a tawta nde. O ɗo do'ana lesdi Banjo, o ɗo hawta moodiɓɓe do'ana lesdi Banjo, o ɗo hawra fukaraaɓe do'ana lesdi Banjo. Faada leddi Banjo ɗo mari saraaki en ɗuɓɓe tilimɓe. Ɓe ɗo hawti hoore be ɓiɓɓe Banjo be laamɗo Banjo. Ɓe ɗo suklani Banjo ha ko yaarata Banjo yeeso. Faada Banjo ɗo mari waziri kaygama fulɓe, kaygama maccuɓe, Algaali, Ubandoma, Lawan, Sarkin Yaaƙi, Sarkin Saanu, Sarkin Paawa, Sarkin Goro, Sarkin Aska, Sarkin Mata, Sarkin Hausawa, Sarkin Yara, Sarkin Kasuwa, Liman, Lawan, Mai Anguwa, Jarumai, Jauro Falje, Jauro Mbewere, Mai Borno, Gofa, Wambo, Mai Anguwa, Magaji, Sarkin Bindiga, Sarkin Hawa, Sarkin Samari. Bagal Dima.
bawali ba madami ba wakili ba mugadas garkuwa banyo tafi da banyo sarauniya hakimi sambolabo hakimi madarle ba horejo mai takarda ba seudo dado bo inde gure ko banyo mari alal tutawal altine asawe bani bonhari bujunkura jem ngumfulbe ngumkatarko makelele hore taramkila taramfulbe kui jamnati labare jauroseni lasel maduru mambana manyalang mavure mabaji mabantahi mabanyo bariki mabutali mafouru mafouru mingem gasangel makelele malelewal malum mapuchi wurum mba mbamti katarko mbamti jumbare mbamti lainde mbamti ndipele mbamti lainga mbasewa mbengeje mbiti dembese ndiwawa ndonyam gangdoa nyali nyara nyawa umyari putoel sakude sangolso sambolabo seborepa seudi sisim tapawa gangiriwal taram katarko taram bajam taram siri taram yabam sabal nyanyiri mati tukurwa mavodeo leddi banyo do mari himbe tilimbe hander kuude gomnati leddi Cameroon Abbasadu ministre de marché public dum goddo banyo mo allahinni ama joda ajuji ancien ministre de l'élevage de la pêche et des industries animales goddo banyo Abdul Karimu directeur général adjoint Elecam Madalisa rusuklano wakolari ni subi haleddi Cameroon o goddo banyo Huseni Jibo olati o general jo hander balmi Cameroon o goddo banyo leddi banyo do mari no ku jende muri beddorngol begasarle to tarihi mai timmi hado mi yetti mun sosai dum derdi ko mun sani banyo on do waddina mun tarihiji to on wodi jamde hadata kon hosa numero am WhatsApp on matam mi yetti mun